ko welama mawɗo hande dardade maɗo ceerno Bouya ko ardi foof calmina bandiraɓe yeɓoɓe WINDERE-TV e on saaha puɗɗoɗen nadde e namde ɗe. En calmini moni kala inde ma yettode ma debbo gorko suka e mawɗo. En calmini dendagal bandiraɓe kadi wonɓe ɗo ɓe ha tekkirote hilifaɓe wonɓe ɗo e wuuro Duɗi. Ko ardi foof so tawi no artontono men holko saabi cosgol nde ɗo fedde holko mbiyata bandiraɓe? Eyyi nde ɗo fedde ko saabi cosugol muɗum ceerno eɗen gandi aduna o e tennene neɗɗo woni gurdam muɗum ko ndiyam wonno jomiraɗo e hoore muɗum o wi ko kala hunde wurde e aduna he ko ndiyam e ndeke noon sen kaali ndiyam kaalen puɗi sen kaali puɗi kaalen kulle e nder hen en teskima e ɗiɗo sa'aji e aduna o fof wonande anduɓe nani duka ladde boni ndiyam boni kulle mbarama yuroji keewi soñoji keewi enen ƴettuɗen miijo e goto fof feƴƴa ɗo foti ɗo enen jiɗɗen wadde oɗo association woni juungo ñiiwa e tawi koto banggue tubankore trompe éléphant wallude yimɓeɓe e awde leɗɗe e ganduɗa hoore maɗa e rende kulle ladde ɗe tenen eko nandi he ko fewte taaride. So tawi fedde sosama a wi ɗum manan juungo ñiiwa trompe d'éléphant exactement holko inde nde yahata e fedde nde? Eyyi inde nde ko ardi ko fof ceerno Oumar trompe éléphant woni juungo ñiiwa min e sahande gonmi gaynako mbiɗa ɓuuri ɗo famɗude no feewi e ina jogui koode jeeɗiɗi ganoje banggue rewo asman o banggue rewo eɗe mbiya juungo ñiiwa koɗe koode jeeɗiɗi jaadoje daiman e wona noon waktu fof ɗe peeñata kono waktu goɗe peeñata wonande gaynako ganduɗoɗe eɗen ballit ɗum e yaade ladde eɗen ballit ɗum e andude hol waktu jaaho haysa ala montor e nder hen e nder kadi wittoji meɗen kadi tawɗen ñiiwa e ko kañum tan woni hunde ko jibinta so ɓiyum mayri ɗum ina jooɗo duuɓi ɗiɗi ina waya neɗɗo fof e horsinde ɓiɗɗo so ɓinguel mum maayi hewani diwde hen yontere sunare tawane ñamane jalla ñiwane jooɗo duuɓi ɗiɗi ina waya ɓinguel mum. Min jii ko ɓuuri ko hewde association fof baɗaɗo he carte membre o wonno heewi siforade kono an won carte membre mana mo mbaɗɗa ma yaani e fodde wonde mana sifaji jeeɗiɗi carte membre te kartal fof ene woodi natal kullel walla tagore Allah mana ne mbaɗɗa hen ɗum holko yahata? Eyyi ceerno Oumar enen to banggue en mbi kulle gonɗe ladde ɗe ana keewi kono juungo ñiiwa fulɓe ciforto ɗum ko koode jeeɗiɗɗe cuɓiɗen koode jeeɗiɗɗe kala hoodere hen ƴewɗen innirde ɗum kullel ladde e innirɗen hen kurdullu innirɗen hen heende innirɗen hen jamala innirɗen hen fowru innirɗen hen gelongal innirɗen hen dofe woni lingu ganduɗa paabotoɗo neɗɗo so yoolima e gueeci innirɗen hen ñiiwa woni kulle jeeɗiɗɗe gotel hen fof noon ko yahata ceerno. Ko ɗum jimmi andude exactement holko addanmani ɗo puɗɗorɗa ɗo eɗe battodirɗa ɗon no wayi weyodirde ni sa haali kurdul a haali ñiiwa. Eyyi andu ceerno Oumar fulɓe ne mbiya neɗɗo yo feƴƴuɗo fotata renowo to lojade donc kurdullu kañum kala ne jiiɗa ɗum ina yaaha ko gueɗe ɗiɗi ma ina rondi dongal mum ana nawa galle ma ina rooti ina yiiloyo ko rondi kala ne jiiɗa ɗum ne yaltina yaaha e kurdullu kañum woni kullel e paggoto ngel guura muɗum e nder balɗe 15 ha lewru jooɗo lebbi 12 ina naatti nder ina wuuri hen e nder hen kurdullu to banggue qur'ana ina jogui ko wiyete suratu namli wonande joom qur'ana en ɓe gacca hen noon hakke e wonto kurdullu meeɗi haaldude annabi meɗen Souleymane to jomiraɗo wiyata bada auzu billahi minash shaitanir rajim ya ayyuhan namlu adkhulu masakinakum la yahtimannakum Souleymane wa junuduhu e to jomiraɗo haalata e nder qur'ana wonto kurdullu mawɗo kurdulli meeɗi wiide hey mon kurdulli jeehe natte e gasɗe moɗon Souleymani nan arana wonde kono mum pucci woto kolce pucci muɗum warde moɗon ndeke hay kurdullu ina jogui miijo faabade koreji mum ha kissa e ala ko haali bani aade ɗum saabi mbaɗɗen hen kartal innirɗen ɗum kurdullu jawtuɗen mbaɗɗen kartal biyetegal heende eɗen gandi heende ko neɗɗo heewi doole foof so tawi a nehi heende e galle ma sa darima e dow hen tan heende nde yaruma e ndeke noon e jiɗɗen tindinde ɗo ko neɗɗo gonɗo e fedde he yo liggo liggey kurdullu so tawi woni ko kartal heende ngal ya muñ kala ko fawa e ma e fedde he saabu laalagal heende kala ko pawɗa hen rondo eyyi ɗum woni heende nde so tawi en ɓenni ɗon garoyten ko e gelongal e kañumne ko ndiwri ɓurde welde dande so tawi a woni e fedde he
kala ko aɗa haala ƴeew welnude haala ma ñimtina gelongal ngam wawde fodde yimɓe eɗen jogui toon jamala ko kullel ɓurguel juutde dande ɓurguel wawa soynade to woɗɗi sa wone fedde he a joguima kartal ganduɗa jamala ka taw aɗa wawi yiyande fedde nde ko arata to woɗɗi hono on journaliste ɗen ko jeeya toon ko arata janggo e ɓaawo janggo so tawi woni ko kartal fowrugal fowru kañum nene ina heewi ko fulɓe mbiyata dembay bujil kono enen wona toon jaaruɗen e nder wittoji meɗen en tawi kullel ladde biyetengel fowrugel kañumne ina jogui kawisi mawɗo so pobbi ɓesɗi gondiɗo hen wotoro Allah waɗi haajande maayi ina woppi ɓikkon pobbi keddiɗi gafat ɓikkon kon goppata ɗum maaya te bani aade so woppi cukalel sona taw ko tanum muynin walla babiraɗo yoɓani ɓinguel muɗum dañataɗo muyni fowru ina jogui jurum woppata bayiyel ngel maaya ɗum tagui innirɗen neɗɗo so wone fedde he kala mo jiiɗa ina jaaki ƴeew jaktude ɗum en jogui toon lingu tubakoɓe mbiyata lingu ko dauphin lingu ngo ganduɗa nane nder maayo gueeci he kañumne so yi neɗɗo ne yoolo arat faabo ɗum rondo ɗum nawa ɗum ha jeeri woppa ɗum ɗon ɗum kadi mbiɗen fedde nde sa woni hen jogoɗa jikku oɗo lingu sa yi neɗɗo ne yoolo ina e nder fedde he e ƴeewa jaktude ɗum ewa ñiiwa ba kañum hanti gartoyten woni jiiɗiɗi gueɗel gonguel kadi ceerno wonko wone ñiiwa kadi ko jangguɗen e ñiiwa ñiiwa joni so Allah waɗi haajande ñiiwa maayi ñiiɓe keddiɗi ne garan tiima e mum goppa ñamde yarde yontere ñalgo ha arta ina goya so timmi yontere ɗi jaaha ɗi jooɗo balɗe 90 ɗi garta e gumbal he tawa ƴeeɗe ciirti e cawgu he kala ñiiwa ƴetta hen ƴiyal yaha ha ɗo ñiiwa gobba yiyata ɗum saka kullel gonguel asa toon ubba ƴiyal ngal ala fof jahowo ha yiya gumbal ñiiwa e nder ladde bandiraɓe e paami fedde nde ko fedde fattam lamire kadi mana ko miijoji baɗɗi fayida mana ɗo goni hen mais kala ɗo jiiɗa fedde wonko o wawi nawde ɗum nde tawno wayno ɗum ko ngaalu watte e fedde so tawino artananno min fedde nde holtone wawi dañde ngaalu ko cotisation walla ala ko wonko watte ha ngaalu dañe ha fedde nde mana wawa wurde ko holno mbatton eyyi fedde nde ko ardi ko fof kanje carte jeeɗiɗi baɗaɗe e fedde ɗe kartal kordullu winda hen kala ko mbawɗa woni hattanma cooda ɗum kartal ngal coggu mum taƴaka carte keddiɗe kartal hen fof ina taƴa coggu ha heddi kartal ñiiwa ngal soodetake ngal koode jeeɗiɗi ngal a ligganto fedde nde heptinma tottuma ganduɗa hoore maɗa kartal ñiiwa ngal hono ko tubakoɓe mbiyata médaille d'honneur eyyi ko heddi ko noon to banggue ɗaɓɓugol ngaalu ina jeeya hen fedde nde ana yeeya carte ina jeeya hen fedde nde ina ƴetta compte kuuji hakkude muɗum e ONG ji ballitoji ha e laamuji ballitoji e ko fewte ganduɗa hoore maɗa taaride e fedde nde ne jogui e miijoji mum e peke mum e peeje mum jokkodirde e ballodire tawi ganduɗa hoore maɗa koɗe gaaga ganduɗa hoore maɗa woni gueɗeji bonnuji aduna d' accord hande a waɗi lancement fedde nde gandi hilifaɓe fattam lamiɓe gaari ɗo en jiiɗo maire uji en jiiɗo joom wuroji en jiiɗo brigade gendarmerie en jiiɗo mana brigade eaux et forêt eko nandi hen e yimɓe woɓɓe e laamunkoɓe mana woɓɓe kono ko ɓuuri hen ko hawnade won goɗɗum mana komin jiiɗo saabu min jii a rangiɗo hen inspecteur uji ha keewi min jiiɗo a addiɗo hen manan gurnade siwoji wonko lora hen eko nandi hen ɗum holko yahata e fedde exactement eyyi ko ardi ko fof to banggue siwoji loraɗi fedde nde ne jogui miijo ɗo e 2030 so gurdam cellal waɗi fedde nde ne jogui e nder koyɗol mum ko yiiɗi wadde ko yiiɗi daranade e nder leydi Sénégal e awde kono wona million leggal e gueɗal gongal ngal injecteur uji ɗi fedde nde ina jogui e programme uji yaade yimɓe dowriyankoɓe ɓuuri heerade ko yimɓe dowriyankoɓe ana ɗumen findina haalana ɗumen holko injecteur nafata woni butel mo ganduɗa hoore maɗa ina wawi ñifde cuumu hay so tawi ko cukalel jaarowel e duuɓi jeeɗiɗi jeetati sono jogui injecteur so suudu huuɗo suumi e yeeso muɗum ina ɗum wawi ñippude cukalel jaarowel e duuɓi sappo so hawre ladde ina suma tawi ko cuumu fuɗɗotoɗo ina jogui injecteur ina wawi ɗum ñippude ndeke noon ko yidde jangguinde yimɓe laddiyankoɓe hay sinno ko cukalel ma gaynowel aɗa wawi sodande ɗum butel o tiiɗani ana jara hay sinno ko temedde joyyi CFA waɗa e sakkos muɗum yooɓo e janggo e jaam so hawre cuum taw ne wawi ñippande hoore muɗum saabu cuum habde muɗum ɗo fuɗɗotoɗo ɓuuri webde so yeehi ha yaaji e ɗum ko programme fedde nde jeeya a noddi yimɓe gaari notade e keewal kono hade e ñalawma hande o hol préparation ngaji mbaɗɗa gam oɗo ñalawma beele weeɓininoma wadde organisé oɗo ñalawma walla ala e ceerno ɗum weeɓani saabu association trompe éléphant
ko dogɗen hen hade men hebde récépissé o yeehi duuɓi 7 ha duuɓi 9 e wonno e inde ko wiyete ko juungo ñiiwa ko ɗum tan bannoɗen e nder inde association o yaha ha dow e eɗen gandi circuit o ƴettirta ko ardi ko fof sous préfet e préfet gouverneur e hunde hen fof ko rang hayre sa dirtinani yahata so yeehi ha to gouverneur so woodi ko gouverneur yewi hen so laaɓanima reedu wima aha ɗum ɗo ne manki winda arta e ma timmitina so laaɓananima reedu waɗa hen biiko boɗeje kayitaji ma kadi dutto defta kadi e préfet sous préfet ha yettoma e ndeke noon en daña hen en dañi hen caɗele ha heewi saabu ma won kam duuɓi tati dossier men yaha to gouverneur tan waɗa ɗumen ko tubakoɓe mbiyata rejeté ko bic rouge tan kayitaji garta men wiya ɗum ɗo manki haalanta men ko manki ko holko ɗum woni ha mbaɗɗen wullitago ha jottoyɗen ministère e ministère haalde gouverneur namni ɗum gouverneur wi waɗirta rejeté dossier o ko juungo ñiiwa ɓe ganda holko firti e nder jangde mabɓe tubankore ɓe ganda ko juungo ñiiwa firti wonno association alay saago laamu anda holko inde nde firti e nde ɓe puɗɗi laaɓandemi reedu battumi kadi demande uji goɗɗi ɓe ƴettumi juungo ñiiwa ngo pirtoymi ɗum e tubankore woni trompe éléphant e tubankore e kono fof wonno ko min gendi hanke to banggue fulfulde e to banggue Allah yurmo yaafo Yordoro Diallo Kurɓo e Murtuɗo Diop en ko ɓe goni seeren ɓam mbeɗa yiiɗi pular o wuura gañmi inde nde firto ɓeydumi hen trompe éléphant o e Allah waɗi récépissé o en jaɓanama inde ɗe ɗiɗi fof nan toon cawdiri e ɗum noon wonani hunde wemde e jiidani kadi eɗen gandi enquête gendarmerie nan ɗon yimɓe kadi membre bureau ɓe alay saago jogo kadi casier de judiciaire uji an hoorema jogoɗa casier de judiciaire a meeɗani wadde kaso a ala probléme tribunal gendarmerie waɗa hen enquête ara ha wuuro ma gonga o ko ɗo hoɗi e o maire kadi waɗanma résidence ina heewi dal ko woni hen ko gonga ken sosoɓe pelle kono pelle men gona guuroje ko ɓuuri ko hewde eɗen mbawi liggade no mbabba kono en bonnan no wandu hol peeje ɗe dadɗuɗa ndeɗo fedde hande wawa yaade to woɗɗi eyyi ndeɗo fedde ko ardi ko foof ko dadɗuɗen hen ko yo yimɓeɓe paam holko woni miijo ngo joguiɗen ngo e hakkillaji meɗen so neɗɗo faami miijo ngo joguiɗen hen ngo wawa darade yo fedde nde bona pelle kewɗe kon mbiɗa ni ina bona kono ko ɓuuri hewde ko bonnata hunde ko neɗɗo mbo anda holko woni fandare hunde nde saabu pelle nanɗo cosa e aduna he sen dokki yeru ko wayno HCR Croix Rouge e Oxfam en e ko nandi hen Médecins Sans Frontières en ko association ngaji baɗaɗi ganduɗa hoore maɗa duuɓi 50 walla duuɓi 100 kono tagui ɗumen wuurde tan ko basade e dow gonga enen no trompe éléphant eɗen gandi wawa wuurde tawi wona e dow gonga ko ɗum ɗon tan kam joguitani ɗen ɗum a noddi yimɓe gaari notima hol konngol ngol parata e munen to banggue jettoru eko nandi hen nde tawno neɗɗo hay sinno ko mintaji ɗiɗi e saaha mum so itti tottima rokkuma koko heewi saaha so ɓenni wona ko heptoto te saaha soko tawi ari a hutoraki ɗum tan sa renaki ene wawi wontude jaasi ma hutoroma ko noon nene en noddi maire Doɗil e ariɗo en noddi ganduɗa hoore maɗa e sous préfet e nulaɗo mum ariɗo en noddi chef de brigade gendarmerie ariɗo en noddi chef de brigade eaux et forêt woni eaux et forêt gariɗo en noddi service d'hygiène jomum ariɗo en noddi ganduɗa hoore maɗa maire biyete Demil Dembaro ummi ko ha Mban kañum woni toon maire ariɗo e woɓɓe ko wayno docteur Ba Mamadou Alassane en nelaɗo mumen gariɗo e eɗen mbiya yimɓe tan Allah jarama ɓe jarama so tawino tane rokkuno goto hen fof kadi ma en gandin yimɓe holko saabi nodduɗen ɗum saabu so tawi woni a wi aɗa liggono ganduɗa hoore maɗa leydi maɗa aɗa liggono département Podor e région Saint-Louis e kuuɓal wertago leydi Sénégal alay saago sa are wadde hunde teddinira lamɓe jimɓe e nokku ɗo gonɗa ɗo ɗum noon so tawi aɗa jogui kadi waynortono Allah jarama a jarama e konngulam ko mbaynortomi ko Allah jarama e jarama e an ummiɗo ha Dakar ari ɗo e tenne no wallude amen ha hunde nde yaaja saro sakto e dow lawol peewal eɗen jetta kadi dendagal sukaɓe jeunesse Doɗil e particulièrement Madina Doɗil ɗo ɗo ganduɗa hoore maɗa ko leegal kureji meɗen ko leegal ɓiɓɓe yummiɓe ɓiɓɓe baabiɓe eɗen jetta darde sukaɓeɓe wonɓe nder e kuruji mumen ganduɗa hoore maɗa jangde mais goppa jangdeji mumen hejjere jammago ina ballita meɗen ɗum woni théâtre baɗaɗo ɗo woni mogoji baɗaɗi ɗo ɗi jomum en ina tampi hen eɗen jettaɓe eɗen jarnaɓe yo Allah yoɓɓe moƴƴere Allah waɗa e mabɓe barke Allah ayna rena leydi Sénégal gonen hen WINDERE-TV ma Allah jarama a jarama WINDERE-TV Allah jarama on jarama
e ami ñaagani Allah tele o kaynen Allah nawat ɗum yeeso ha wayno tile jaaruɗi yeesɗi Allah ayno reen